Muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada. musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe aya Gounas TV hettiyankoɓe Daka FM eɗen alarba na hawri e 12 lewru février hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jowi ko yettude Allah no fewi noon caggal nde jettuɗen Allah jomiraɗo subahanahu wa taala dokkuɗo en cellale hattan e ndeɗo ñalade hande kadi gam etade huccodirde e bandiraɓe gandantuɗa ko yeeɓiyankoɓe aya Gounas TV nonne kadi e hettiyankoɓe radio Daka FM ko yettude Allah no fewi e ndeɗo ñalade hande kadi eɗen tawe ɗo e nokku mo gandantuɗa ko Touba Woppa e ko yettude Allah noon eɗen gandi noon tawi woni sababu o ko garduɗen ɗo komo gandantuɗa ko ceerno men ceerno Ahmadou Amar Ceerno eɗen gandi oɗo dumunno foof o wonno ko e nder leydi ndi ɗo e nder Gambie jotta ha yetti toon e nokku mo gandantuɗa ko Sénégal ko ɗum je sababu ni e ndeɗo ñalade hande kadi dañƴe fartaŋe joddade mo joddiɗen o e ndeɗo ñalade hande ɗum noon musidɓe tedduɓe eɗen gandi no wowi wade e kala saaha so tawi en jottima e nokkuji ɗi gandantuɗa ko terɗe ɗe gandantuɗa ko mawɗe e nder dental ngal ma en eto jokkodirde e jomumen so tawi jomumen ina guuri jewtiden mumen so tawi wonno way malla mbiyen so tawi ɓe notima jomiraɗo jewtiden e ɓesguji mabɓe ɗum jeeyi sababu ni e ndeɗo ñalade hande o mo jogorɗen yewtude gurdam muɗum joddiɗen ɗo ko goto e ɓesgu makko ɗum jeeyi sababu ni so hawrite welede jeyɗo ma en jewtide ko fewti e gurdam makko joddiɗen ɗo komo gandantuɗa ko Mouhamadoul Bassirou Diallo mo ceerno Oumar Diallo ɗo e nokku mo gandantuɗa ko Touba Woppa eɗen gandi noon oɗo saaha kanko woni almami o ronti ɗum koye jinnaɗo makko mo gandantuɗa ko ceerno Oumar Diallo kanko wonno almami ngoɗo wuuro ko yettude Allah no fewi noon ko kanko ceerno Oumar Diallo jiɗɗen yewtude gurdam muɗum nde wonno eɗen gandi darde makko mantinide e dental ngal darde makko mantinide e ɗo e nder leydi Gambie kanko e hono makko en ko wayno ceerno Sidi to Sare Goli wondude ceerno Godal to Sinthiou Alhaji eɗen gandi darde mabɓe hay so tawi en jiyani ɓe kono kadi en nani golle mabɓe nde wonno golle moƴƴe kañum ina jaaji kala ɗo neɗɗo wawi wonde tan ma nan ɗum nde wonno haltude ɗum ko nafoore nde gandantuɗa goto kala ina jangguito ɗon ko ɗum jeeyi sababu ni ɓuuri wawde duñde men wawde haalde hen pour goɗɗo kañumne darto nden ɗon darde nde wonno almudagal ko golle tan kono kadi mbiyen yidde ɗum jeeyi sababu ni eɗen gandi ceerno Oumar Diallo mo jogorɗen haalde o darde muɗum e dental ngal kono kadi mbiyen golle ɗe o gollani dental ngal ɗum jeeyi sababu ni oɗo ñalawma hande ma en jewtu e gurdam makko caggal mum heeɗiɓe tedduɓe jeeɓiyankoɓe tedduɓe ma en kal seeɗa eko fewti e nokku mo gandantuɗa ko Daka baɗeteɗo ɗon e Sare Goli nde wonno eɗen gandi ceerno Mouhamadoul Bassirou emo jeeya e terɗe ɗe gandantuɗa ko tambiɓe to banggue Daka o eɗen gandi to banggue Alɓurana ha eko nandi hen foof ɗum ɗon foof ndun ɗon saldu emo jeeya e dilloɓe hen kono kadi emo jeeya heftinaɓe hen kono kadi mbiyen emo nantinana ceernajo tawi kadi eɗen gandi jinnaɗo makko ko ɗon hettuno ɗum jeeyi sababu ni kankone kadi emo refti e gonɗon peelo ko yettude Allah no fewi noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe haaden huccande namde ɗe woni to caméra to ko Mouhamadou Abdoul Ba ko chauffeur ceerno Moussa Sow to Basse ceerno Bassirou salmini heeɗiɓe tedduɓe Gounas TV e hettiyankoɓe Daka FM. bandiraɓe tedduɓe min calmini on min juurima on min ñaguima on du'aw kadi min ñaguima on yaafuye ɓamtugol sawtiyol amen e dow moɗon kono sikke ala kadi ko weltanade on tan e weltanade musidɗo nelaɗo ga o hono Ousmane Camara ewa tawi kadi omo lomti on omo timmi lomto sikke ala ko o tergal e tergal julɓe fofof kono kadi ko o tergal e tergal radio Daka ewa omo lomti on ga e lomtagol timmugol jongol no jiɗirɗon ni hayso tawi ko onon foof garduno goto foof cikkata omo dariɗo on fonno darade ɗo ɗum noon emin beltinira on ɗum fodde no o humpitirta min e jotodirgol moɗon ewa e jaɓɓal moon e humpidde julɓe e naftude julɓe fofof emin calmina on emin juuro on kadi emin lomti minen e bandiraɓe wonɓe gaaɓe fofof jokkande ɓe enɗam e moɗon e humpitde on emin e jaam emin beela golle moɗon eɗen jokki yo Allah sembin on walla on sabu barke alqouranil azim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. a jarama no fewi Seydi Diallo ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe en paami kanko woni mo ceerno Mouhamadoul Bassirou Diallo mo ceerno Oumar Diallo ko ɗon namdal meɗen garwaniwal jogorɗen natirde so hawrite welede jeyɗo ceerno Bassirou comme no min mbiri ni jinnaɗo maɗo woni almami ngoɗo wuuro eɗen gandi noon ko ceerno joɗɗinimo ɗo kono ko adi ɗum taw min namdoma holgonɗo ceerno Oumar Diallo. ceerno Ousmane Camara mi salmitimama lawol ɗimmol ewa a namnima ɗo noon neɗɗo mo ganduɗa o wona birniɗo ko heewi e sikke ala hunde ko feeñi foof woɗen jiiya ɗum tawi jiita ɗum ko e mbadi ma
wonen kadi jiya ɗum e mbadi mum ceerno Oumar ko e goto e almuɓe ceerno e ɓesgu ceerno e ɗigganɓe ceerno e gollanɓe ceerno fodde gurdam mum eywa o jibina saare ni wiye saare Bamol tawi jinnaɗo makko wiyete ko Ahmad Tidiane kono noon bamum lollirno ko Demba wiyannomo mbiya ɗum Demba Yuume on jibini ceerno Oumar nene makko kadi ko neɗɗo debbo mo ganduɗa e yonta mum wona beɓɗo kulle hono muɗum weeɓani yiide on wiyete ko Bele kono inde kadi deftere ko Rugiyatu ɓe mbiyatnomo on Rugiyatu jibini ceerno Oumar bamum ne wiye Ahmad Tidiane minen min mbiya ɗum Demba Yuume o jibina ko saare Bamol ɗum ko he Sénégal diwan Koussanar to ceerno Alpha Diallo en to o ummima toon e duuɓi pamɗuɗi ɓe gari ɗo wiyete saare ceerno ɗum kadi ko saare bam maɓɓe cinci ɗon e ɗin ɗon duuɓi noon ɗaybatu Gounas ceerno sincanigo leydi ndi eyla pellital makko e almudagal maɓɓe kamɓe foof ɓe ɓamodiri ɓe peeri saare ceerno ɓe garti ɗaybatu ɗo ko ɗo ɗaybatu noon o naati jangde eywa o yalti fayda e gueɗe kewɗe ko yimɓe mawni noon on saaha gila e gaynaka ha e ndema ha e goɗɗe kanko hokki Allah suuɓimo e ɗum waɗimo e deftere Allah he nde Allah suuɓimo ɗum noon kanko ne o jaaɓi sumgo Allah ngo o naati hen foof o ruttitaki hen ni o naddi koyɗe makko o naddi miijo makko o naddi haqqille makko kisa nde o natori Allah eltanimo kadi o nannori hen fof jawdi mum e ɓesgu mum foof natori hen o jangi noon duɗal men ceerno Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala an ɗo Fas Gounas ɗon o jangi Qur'ana ha yoga e defte caggal ɗum noon o jokkoyi to Saint-Louis ceerno Abou Sow onne ko gotal e tergue dental he en gandimo ceerno Abou Sow Basse e ceerno Abou Sow Ndar ko almudo ceerno mi nani mawɓe ne mbiya ceerno wi so tawi omo waɗanno camitorgal teene ko ceerno Abou Sow waɗiranno ɗum elle kanko ne gollude sunna e yidde mo sunna e wonde mo jiɗɗo ko laaɓi koye on ceerno ma jokki defte o arti noon on saaha hankadi o felliti gollude e gollodirde e julɓe ɓe o arti ɗo ɗaybatu ɗo eywa ɗalle ceerno omo yadannomi surtout ma ceerno Ahmad Tidiane Fass e ceerno Alpha Koussanar kala ɗanngal l'islam mo ɓe mbaɗata e nder leydi he ɓe mbanno ko on woni jaarugal maɓɓe gila to nantingol kargol sarɗiyeji ha e hollude ɓe holto rewete hol folɓe jotodir hol folɓe wallede wa ɓe ganduɗa foti ko nannede o walla ɓe naata so ganduɗa kadi ko ɓe foti ko wallede no ɓe natiri ni ɓe keƴa kadi o walla ɓe ko e ɗum noon ceerno heftinimo eywa tawi ngoɗo wuuro kadi ñagoynoma ɓe ceerno daari no gandirɗa ceerno ni alhaali makko ko Allah fewni ɗum nde o eɓɓata fof tawata ko Allah eɓɓi ha gasi tawi ngoɗo wuuro ne e ngo hatujini baɗo no ceerno Oumar ni eywa Allah walli noon haalda hawra o itta toon o adda ɗo en ɗaybatu Gounas toon ɗo feriri o ari ɗo tawi kadi ko e yamirore ceerno hitande anduɓe amen ne kaala ɓe mbiya ko 1994 eyyi woni gammina mbiya ɗum 1994 wonno ko e lewru korka ko e nden hitande kadi Yaya Jammeh ƴetti leydi ndi eyyi ko on saaha o ari ɗo e wuuro he o arduno ɗo noon ko lomtade ceerno o wona gollirgal ceerno o kanko anda ko wiyete ceernagal ko almudagal tan o ari ɗo noon wuuro ngo jaɓɓimo jaɓɓogol ceekgol aada saabu woni jaɓɓade neɗɗo hunde nde addi nde keɓɓoɗa nde eywa wona a jaɓɓima mo wona wertude tan haɗa ɗon tan ko mbomo amen ala neɗɗo so ene wona mboma ko ma tawe anne aɗa woni ko makko ko kisa noon ɓe jaɓɓori ɗum noon ceerno wimo yo premier ardunoɗo ko ceerno wi yo ar o rumda e mabɓe o daara alhaali o no yarata ceerno Oumar ari ɗo noon lajjal ngal ceerno tottunomo nde timmi ceerno ummi Madina Gounas ene fayi Dakar o waɗi escalé Koussanar ɗo ceerno Alpha Diallo Koussanar radiyallahu ta'ala anhu ceerno Oumar wayni ɗo yaade humbitte ceerno lajjal mo tottuno ɗum yo arɗo o ɗum timmi joni hol ñawore ceerno Ahmad Tidiane namnimo noon est ce que sukaɓe ene jangga o wi aha eɓe jangga o wi est ce que eɓe juula ceerno Oumar wi eɓe juula o wi a heɓaɓe waddi wasifa ceerno Oumar wi aha ko machallah ceerno Ahmad Tidiane on sa ala ko ɗaɓɓoyɗa goɗɗum so tawi aɗa heɓa ɓe jangguinɗa aɗa heɓa ɓe julduɗa aɗa heɓa birduɗa ala hankadi ko aɗa ɗaɓɓoye aduna hankadi mi yamirima ya jooɗo ni woni hankadi jottagol makko ɗo so Allah ko mawɗum noon yawre ala ko oro woni ɗo ko duuɓi ɗi e raɓɓirde 1994 e hikka 2025 danaka ko 31 ans duuɓi capantati e goho 94
eywa e 2025 e on 94 ha 2025 eywa ko heewi nafti ɗon no feewi golle mbaɗi eywa golle hayso wona nanede nde ceerno Oumar tan batte ɗe tan ene tindina ɗum sabu wuro ngo e ñalawma mo kalten ɗo duuɗe joyi nanɗo tawi duɗal makko ngal ala hen duuɗe joyi goɗɗe nanɗo eyyi kamɓe fof eɓe nguura eɓe jangina jiida eywa e yimɓe ɓe ganduɗa o ƴettiɓe ɗo o nawi ɓe guure goɗɗe no wuro mona tajje ma haade o arde beele taw wuro ngo no waɗi duɗal ɓurano malla eywa duɗal ngal wuro ngo tawi ala ceerno men ceerno Siraji Sow mo Chifaw ɗo o ferdi o yeehi o wi ene jeeya e gueɗe ɗe ceerno Oumar tawani ɗo Qur'ana gonga ni o tawi ɗo eɓe juula saaha kadi eɓe mbaɗa wasifa kono noon ko ɓuri lollude ko o mawnini ɗo tawi ɗum meeɗa ɗo naat woni duɗal Qur'ana wonno ɗo ko école o tawi ɗo école kanko ceerno Oumar eɓe gaddan noon saaha foof sukaɓe janggoya to école to janggora hen cimoje seeɗa kono noon duɗal Qur'ana kay waɗede e wuuro he ko kanko Allah arzigini ɗum kam woni numéro 1 jooɗiɗo omo jangguina sukaɓe ene gara kadi baŋeji ɗi fof ɓe gadda sukaɓe guure cawdiɗe ha hedde Madina Tuwal en sukaɓe Madina Tuwal naaɓe ha heddiɓe gari ɗo ene jangga kanko ko janggingol tan ɗo gumɗinno o ala goɗɗum o janggini noon o waɗi hen ƴiƴam makko o waɗi hen fof ko jangde namni miskinagal lorlinkinade ñaw fof o waɗi ɗum hen te Allah waɗanimo hen no o woniri hen o woytaki ɗum o golli hen fodde ko Allah arsiginimo hen o heeɓi noon hen wone kam e gurdam makko julɓe fof ne ceedanimo ɗum julɓe fof kadi ene jaɓanimo ɗum jiiɗa e jokkere en ɗam ko o wurtini ɗo eywa o yinno kam o yiɗano may tawi wuuro ngo wayani no ceerno yiɗi yo ngo wani eywa nden aada yarno so neɗɗo maayi ubbete ko he taro ɗum fof kanko iftinɗo te kadi wuuro ngo alano janale wuuro ngo e tundu ndu fof kono neɗɗo ɓuuri waw ñawande ko ɗo woni ɗo guila wa anno goɗɗum kono wuuro ngo alano janale ɗum ne ko Allah arsiginimo ko e gurdam makko eywa e gollugol ɗum ceerno Alpha Diallo sincani min ɗen tawi hitande ari ɗo nde yiliti muɗum eywa nden noon yimɓeɓe o sincama kono yimɓeɓe ha joni keddi e wadde ɗum ɗo ha wonti so neɗɗo maayi ɗo ene jaranimo habde e mayiraɓe tawa o waɗetake hen ene jeeya e ko o eltiriɓe Allah hokkimo hen woni o meeɗi won jannoɗo ɗo he guure ɓen mbimo ko ɗon e waɗete e nder wuuro he ceerno Oumar wiɓe ala ɗo so mbaɗimo ɗo janggo ɓawo janggo cotta galle ma o ɗo faaɗa jaaha goɗɗo ara ɗon waɗa ɗon duus tawi ko yanade ene hawni noon wayoyi waji o nenira o maayo ubba ɗon ɓurani hitande o feri ɗo yoyi fayi Casamance goɗɗo arti ɗon ɗo yanande wonno ɗo watti ɗon duus te ɗum tawi ceerno Oumar haalaninomo nde o haalani wuuro ngo hay noon woni hen keddi hen ɗum noon wona e nder wuuro he waɗi kono woɗɗani guure amen ɗe o wiɓe ɗum wona golle mbaɗen no ceerno men ni cuɓoɗen nokku ɗo eɗen mbaɗa mayɓe men no cuɓoriɗen ɗo mbaɗeten wurɓe men ni Allah waɗi noon min keeɓi nokku ɗo waɗete ɗon ceerno Alpha Diallo Kusanar ari holli min ɗon kono nde wonno kadi ceerno Oumar ko o gollirteɗo ko ɓiyum ada waɗede toon miñammo jiidum min nene nattoy ɗo tan ɓe nawoymo toon hay ɗum tawi ine teddi yimɓeɓe kono kanko fuɗɗi ɗum toon hankadi ɗum kam fuɗɗi ɗum toon on ñaagui yo waɗe nde waɗa kadi koko mum ada waɗede toon on saaha kadi yimɓeɓe noon pelliti wadde toon saɗa wiya yimɓe yo mbar huuɗo yo so ɗum ha Allah jangguina ande ko wiyete yo waɗe to janalde no na woppoyede wonen cikkanno so neɗɗo maayi sa waɗi ɗum hedde suudu ma ɗum woni a teddinimo a wallimo o andiniɓe noon ɗum wona hunde nde wonno galleji nden fixani saaha fof neɗɗo eggat te kadi saaha fof maaɗa ne jogui hurum aɗa wawi wadde ɗum ɗo ɗon wonoya lawol walla wonoya tarode walla wonoya kurbal puccu walla goɗɗum te tawi maayiɗo nde wonno Allah teddini bani adama ɗo omo wuuri ɗo omo maayi fof omo jogui teddugal ɗum o waɗede ɗo omo yiye ande omo ɗo tan ɓuuri o waɗe ɗo omo yiye tawa andetake omo ɗo ɗum woni hankadi ɓe cinci toon ɗe gueɗe ɗiɗi dal ko gueɗe ceekɗe aada ɗe o soñsani wuuro ngo jiida noon hankadi ballal ngal o walli kala galle o ƴetti ɗon ɓiɗɗo o jangginoyi famɗimo wawa ɗo hay hunde fatiha kono kadi almuɓe nan ɗo keewi teɓ tawi ko jangguɓe ha jofni tawi koye duɗal makko janti tawi koye nder wuuro he tan en kalani diwan jo kam guuro ngo foof ko ɗon jangguiɗo makko ɗo so wona mo o yi hen fokkiti kono galle o ene hatujini e muɗum saaha foof ne tardina o itta ɗum ɗo o nawa ɗum bangeji goɗɗi kono kam toɓɓani ɓe kamɓe foof aywa almuɗo goto nan ɗo wiye Boubacar Sow radiyallahu taala anu on natti onne ko hafiz Qur'ana koye duɗal makko o yalti
o hokkimo ɓiyi ko Mamadou Saydou gonɗo Tamba o hoɗi ko Madina kono joni ko Tamba woni onne ko Hafiz Ɓurana o huɓɓuno duɗal kono noon on kam Allah jeyti ɗum fof ko e barkeji duɗal ko makko he ewa e yoga e duɗe woɗɗen hen nan ɗo ne janggi kono kuɓɓani duɗe kono eɓe katojini huɓɓude duɗe eɓe mbawi huɓɓude duɗe wuro ngo danaka kala mo a yiyani ɗo kuɓɓuɗo duɗal e nder galle omo jogui fodde ko wawi huɓɓinde duɗal mataw ko arsiki tan huɓɓude mo lawnine wonaki mo inchallahu taala non musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Aya Gounass TV ko yettudal en feewi en puɗɗima andude ma mbiyen en gandi holgolɗo ceerno Oumar Diallo o haali guila to banggue jinnaɓe ɓe ha tengti e golle makko ɗo e nder leydi ndi ɓuuri tengtude e ngoɗo wuuro nde wonno ceerno en so tawi ɓe toɗɗima neɗɗo yo won nokku tan tawta hankkadi Allah koko gayni gueɗe ɗe foof ha timmi ko ɗum jeeyi sababu ni ko yettudal en feewi golle makko mantinima ɗo somin garti seeɗa saabu ceerno Oumar imin teski so tawi ceerno ummini neɗɗo Madina Gounass ko kamɓe keewi gondude e nder leydi ndi kadi komi mbirumi ni omo nantinananno ceernajo ɗen ɗon gollene kadi holno ceefu aywa ɗen ɗon golle kadi ko Allah e barke ceerno men ceerno Ahmad Tidiane kanko kam cikkata ko oɗo o ɓuuri jottude hayso yi o to e gurdam mum oɗo o kam o yimo tan o gasi e makko o waɗimo gollorgal tan ceerno heftinmo omo suusi reedu omo yiiɗi leñol ngol te eɓe gandimo te eɓe jaɓanimo kamɓe andi yimɓe saɗa gollira e mabɓe ƴewata ko moɓe mbawri o omo andi leydi ndi omo andi moƴƴuɓe e leydi ɓe ganduɗa ɓe eɓe moƴƴi eɓe mbawi ceerno omo andi ɓe ganduɗa ɓe ko moƴƴuɓe kono ɓe mbawa woɓɓe nan toon ɓe moƴƴani eɓe mbawi ɓe moƴƴani ɓe mbawa ewa ceerno nde wonno ko ballal kuptidingal o addi ballal ngal la budda ngal jogoɗo e ngal rewane ceerno Oumar nden ko ganduɗo leydi e waɗanno julagu naam on waɗanno julagu e naam omo ƴettanoga bagage nawa joni omo heftini hen yimɓe hewɓe kadi ne keftinimo kadi ko neɗɗo cuusɗo ewa o mawni ko he nder ɗum gila o janggani hayso ɓe geggino to ladde nayyi o waɗanno kaaƴe eywa ɗon ɓe gonanno eɓe juula o waɗa ɗum jama kaaƴe waktu foof o juulanno e sera weyndu he hayso naggue fayi toon rewano ɓe mbima an no an sa a mawni an ka jiɗɗo ɗo mawninoyde hunde nde ganduɗa ɗum ko fuutankoɓe jeeyi ɗum ewa kadi ceerno nde aranno he kam tawi ko yolle o waɗata ceerno Oumar no jiita ceerno waɗa ɗo batu ummoni wiye ko saare kaari faya ceerno kala batu mo ceerno waɗanno e leydi o tawete ceerno Ahmad Tidiane so o waɗi fatiha salatul fatiha haade o jolde oto tawi kanko o waɗɗima weelo makko hoto faya o yaha ceerno tawamo toon ko o belɗo daande bawɗo beytude laylaji ɗi ha ceerno heftinimo e nder ɗum noon ceerno watti wiide yo ɓe balle on heɓa hen saabu so wiyama joni nde ceerno arannode so wiyama hol jaggowo lawol so wona ɓe ceerno arde ɓe tawi ala bawɗo ga sarɗiyeji so wona kanko o naati hen tan kala ko ganduɗa gollal dental ngal ene gollira ɗum o wawi ɗum gila julgol mayɗo en duwawuji tottirgol lawol e sarɗiyeji ɗen gueɗe fof huñiɗum o jooɗi so wiyama hol bawɗo haalde sarɗiyeji tawi ɓattiɓe ɓe ngala tan kanko foɗete hankadi noon ɗum duñimo he yidde wallude leñol ngol kala to yehete taw mo andi laabi ɗi ngol lawol yahata ko kaari ɗo ko kaari woni keftinaɗo ɗo joom ngaalu walla joom haqqille wawde jippinde walla mo ganduɗa sa heeɓi ɗum tan ma heeb doolal e wuuro he omo anda noon omo andiri noon ɗum woni hankadi kala to ceerno yahata o yiiɗa ɗaw leñol ngol o hettana ɗon leñol ngol jokkidirde ngol e ceerno eyyi ɗum wonanno sababu so ceerno naati leydi ndi o kam tan yaadata e mumen eyyi to ñallete foof omo andi ɗon neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo ƴoƴƴo so heɓama tan ko heewi heɓoto so tawi o heɓirte ko mantede o mantamo so tawi o heɓirte kadi ko welnede o welnamo so tawi o heɓirte kadi ko maskede walla furede omo andi leydi ndi neɗɗo ne andi ko jiidi foof o waɗama omo soccodiri no feewi e mabɓe on saaha téléphone aji mbayani kono no mbimami ni ko jahannoɗo yimɓe te kadi nden fulɓe ɓuuri waw annodirde koto eggudu jahannoɓe gegga e ladde tan toon ɓe gannodirte artuɓe foof kadi naftora inde joomum kamɓe noon nde ɓe jiimo tan ɓe jiidimo ko he ngal pellital kisa hankadi noon ceerno ne kadi ko ɓen yiiɗi ceerno mo jiiduɗa ɗum foof eywa sa yi omo jottodiri e makko tan wonko o foti gollirdemo ceerno tawi omo handi e gollirede ɗum won kadi hankadi ko nissete o natiri hen hankadi hay ceerno sene nela neɗɗo ko wayno ceerno Ahmad Tidiane ɗahiru en waɓe mabɓe so gari tan jottidirat ɓe hemo ɓe jaaha ɓe jokkodira e leydi ndi foof hande ɗanngal ngal gasi foof saaha ɓe ndowdira saabu yidde makko e pellital makko e ceerno kadi emin nana en issa goto wonde wonto ceerno sonno mi anda ko saren walla ko puccu puccu o itti ɗum gildon ha ga koyɗe artanen on
on qissa ko musidɗo goto to hedde Mauritanie frontière Sénégal e Mauritanie o hedde Pete saari Pete diwan Pete o hirnangue ceerno sodanomo o okkanomo won musidɗo goto garnoɗo ga o yooɗa ceerno o wela ceerno o wi ceerno miɗo rokkuma puccu ewa ceerno wi puccu ceerno namnimo holto hoɗi e diwan on haalanimo tawi ɗum woɗɗani ceerno on saha noon won wiiɓe ceerno won biiɗo ceerno almuɗo goto ne woodi on omo wawi addude puccu to wawi wonde fof won hen mbi kadi ko ceerno men oɗo o wi ceerno Amadou Ammar wi ceerno Oumar ceerno ene jogui puccu to hedde Mauritanie holno ardata andi kanko omo yahanno toon o yahanno Mauritanie o sooda babbi o sogga ɗi ha gaay o yahanno toon o sooda pucci rewto o yahanno toon o sooda pucci o sogga ɗi ha gaay andi kanko woti lawol ngol ceerno tinanimo omo yahanno toon addude bamɗi e pucci fof omo yeeya omo juula toon no woniri alliyanke gollowo ɗum ɗo jangginowo ni e julnowo fof noon o yiɗirno dillingol sababu o yeeyi o addana toon pucci o yeeyata yo noon ceerno haalanimo o wi puccu o arat ceerno Amadou Ammar wimo ceerno wimo holno puccu o ardata o wi puccu o mi yahan mi waɗamo teppere mi addamo ha ɗo kala no ardata o ara so o jolat somi foɗanmo ha ɗo ɗum wonno kadi ko e nder lewru korka e nder lewru korka ɗum wonno minen min kawri miɗo jangga Agnam nde arani puccu o ittimo to wonno to min kawri Pete koni ceerno wimo wadde miɗo sohli puccu ara o paasi noon o yeehi o jippoyi toon elle hawnade hunde nde waaji o jogui ko nayi e pucci fof nana ladde waɗana ko hawango ne hurla pucci ɗi toon goni ceerno ma ñande o jofti e galle ɗo puccu o immotoɗo puccu o diw hawango ngo to ladde to artiga wuro ga o ummi to ladde to ngu ari joni puccu o yi puccu o tan wi ndaw ko hawni puccu mo ganduɗa meeɗa yaltu holno arita ɗo ɓooyani tan ceerno Oumar salmini calmodira ha pare wi ɗum min ko ceerno imminimi wonde puccu makko nan gaay yomi aranmo yaatigo win aha kay ndaw ko hawni wi puccu mo garanɗa o de o ladde o wonno kono toon o ummi o fali o arti ɗo wallahi ceerno Oumar fillanimi ɗum kisa noon o yi puccu o kanko ne elle puccu o ko welimo ko ko ɗum woni puccu jeyal ceerno ko o wi o puccu mi wawa waɗɗade mo ɗowanmo eyyi somi waɗɗimamo tan haade Madina tawata ko o focci oɗo noon jiɗiranɗamo ceerno no moƴƴiri ni minne mi waɗat feere ko seese jaranmi o meeɗa waɗɗade mo puccu o anda ɓoggol anda haydara ñande ɓe nanguirimo ko hoore kara haɗɗa kan fokkit noon wonti o waɗɗotako mo kono so ummima e wuuro to o fayi to tawi luumo nan toon walla saret nan toon o sindamo he sarete ɓe jara o yoɓa eyyi o haalda yiɓe mi sindanam o puccu mi yomma ha maani ni o addiri puccu o kono ɗo ari fof soɓe namnima an puccu o ko jeeyeteɗo walla ala o wiya ɓe ala puccu o yeeyaka o ko puccu ceerno komi dokkaɗomo yomi nawanmo ceerno ɓe mbiyamo ceerno Madina Gounass on wiya ko ceerno Madina Gounass ɓe mbiyamo ande a malama ande a malama woni hen guittata hadiya dokkamo wiya sodan puccu o gawri o wi gila nde ummi toon omo ara to o rewi to yimɓe wiyannoɓe mo a malama o wi on nani malama ha kanko o felliti koto malaɓe o jeeya saabu kala ɗo ari tan ha yimɓe mbiyamo puccu o yeeyata wiyaɓe ala o ko puccu ceerno komi nawanomo ceerno ɓe mbiyamo a malama won hen ndendinan hadiya dokkamo yo sodan puccu o gawri eyyi e gooƴe ni o addirimo ha ɗo wonno ko e nder lewru korka o addirimo ha ɗo e wuuro he anji yettinoydemo wa ano riya o yeeguinade ni o tottimo ɗo Alpha en yo jawtinmo pour tan hoti wiye o addani ceerno puccu gila Mauritanie ha ɗo tegal ɗum elle ɓooyani ko he 2019 2018 ko ɗon waɗi ɓooyani no fewi ɓooyani ɗum noon musidɓe tedduɓe e ɗiɗo konguɗi ɗe gandantuɗa machallah oɗo issa ko alluwal goto kala to banggue almudagal ina wawi jangguitade ɗo nde wonno eɗen gandi almudagal ngal comme no mbiruɗen guila arwande ni tan ka gollat tan keeɓa saabu ko darde tan e yidde e gollude ko ɗum addata gueɗe ɗe foof mbawa hebde ɗum ko yettude Allah no fewi min battidorto to banggue namde ɗe ceerno no jogui ɗo duɗal ceerno Oumar Diallo duɗal ngal a haali machallah wuuro ngo foof janggui hen min garta to wattan to banggue ɓesgu makko won renɓe en alɓurana e ko nandi hen caggal muɗum kadi aɗa wawi siftinde men hol hitande nde foftoyi duɗal nanɗo duɗal ɓurana nanɗo kadi o jogui ko ɓiɓɓe jeeɗiɗo worɓe eyyi min noon woni hen mawɗo
ɓesgu makko fof o initiriɓe ko he ɓesgu ceerno fof ɓe fof rewɓe kadi ko noon ewa to banggue rende qur'an noon taw ko min goto reeni ewa ceerno ibrahima mo mbiyen mami o on nana jangga kanel omo dursito fodde 49 allol makko ɗimmal goɗɗo o ko ceerno mouhammad saïd on koye allol makko premiére omo yaare so yaqulu sufaha o heddudi ko hisbaji ɗiɗi haɗimo jofnu ko allol premiére noon kono innama sabilu ha ari ɗo yareteɗo omo dursito ɗum to lesto omo dursitono kono ganduɗa jangde sukani dursito ha ɓooya heewa caggue tan woppa ɗum miɗen moƴƴini jorto ɓeɗo ɗiɗo kam ewa eɓe mbawi jeeyede e renoɓe ibrahima on e mama saïdou on jiiɗa noon tokosɓe ɓe habibou e abdoul diabbar ɓenne miɗen jogui jorto amma alpha on e tidiane alpha ne min gondi Fouta duuɓi juɗɗi omo yidda yo yiiɗi waddude e hebde suura kono tawi ene sattanimo ala fin o noon o daali o faati e sharia kanko woni mama saïdou to Mbour to omo jangga omon ɗo amo arno Daka o e ziyara Fass o so ɓenni o ruttoto omo jangga noon kono kanko koto defte wamma ceerno Amadou Tidiane on arɗo tan hankadi o hetti duɗal sukaɓe nde wonno hankadi mimeɗen janggoyi mawɗo o natti wawde sippirde sukaɓe ha heewi Tidiane on hetti e jangguinde sukaɓe ɓe ɓen goni ko kuɓentum wamma sukaɓe rewɓe sukaɓe tokosɓe ɓe nanɗo e galle he emin jangga kam kam ɓesgu mum o ala mo janggani ɓiɓɓe rewɓe e worɓe fof hatta hayto dokkirgol ɓiɓɓe rewɓe ɓe joom galle en o ƴewata ko almudo so wona tan no jinggor mawnirta tan o daara ƴiƴam mum tawi on koko sattira hebde galle o kaɗon ɓiɗɗo mum kono so wona ɗum ko almudo tan o toɗɗoto almuɓe ɓolɓe ko almuɓe desantamo ko almuɓe tigui haqiba ɓe heftini jangguinantamo e ɓen nanɗo sukaɓe kadi ɓiɓɓe mum rewɓe hewani jangguɗo ɗi desaɗo ɗo mo wawa sharia minen mawɗo amen o debbo mawɗo afo makko o jangguiɗo ha o heeɓoyi alif lam mim ɗum ko hedde kahe o ɗum o resira tawi o janggi lahdari en asmawiju en eywa defɗo hen o kadi ko noon sukaɓe rewɓe ɗon emin jogui ɗo funeɓe ewa alluje ɗe ko goɗɗo e ɗe kamɓe bindanta koye mabɓe kadi eɓe jangga sharia ɓen kertiɗo e resede heddiɓene koye alluwal tan joom ekkitorto jangde ekkitorto haala tan koye alqouran inchallahu taala ɗum noon a jarama no fewi ceerno Mouhamadoul Bassirou Diallo joni joni o musidɓe tedduɓe caggal nde pamɗen gurdam ceerno Oumar Diallo joni joni en kippan gonɗon hello garten hello wongo ngo jogorɗen huccande noon koko fewti to banggue Daka Sare Guli juɓɓinteɗo ɗo e nder leydi ndi eɗen gandi Daka o hitande foof ema waɗa ceerno ina immin toon nelaɗo muɗum duuɓi wattanɗi ko ceerno men ceerno Ahmadou Amar yeewi arde waɗa Daka o ko yettudal no fewi noon hitande foof Daka o no waɗa ɗen golle kadi to banggue Daka o so fandima onon almuɓe leydi ɓe holno darotto ɗon gam wawde yuɓɓinde Daka ha eko nandi hen presque emin teski to banggue alqurana o ko onon jogui guilé silkeji ɗi ha eko nandi alhamdulillah ceerno Ousmane Camara a jarama no fewi en jettira Allah Daka o kadi Daka o ko e gueɗe ɗe ganduɗa ko hunde nde ceerno men lolliri seremɓe waliyaɓe moƴƴuɓe foof ɓenni goto foof ene jogui e diina he damal ngal ganduɗa so natiri ngal cikkata ko ɗum tan woni ko yooɗi e l'islam kono enen kadi ceerno men ko Allah hertinimo ko eywa ene jeeyani ko ɓuuri mawnude Daka nden seremɓe garino ɗo kono kollani fayda Daka ko e sunnaji ceerno ewa hatta hay ziyara ko e sunnaji ceerno kala mo ina waɗa ɗum o tawat o ñemtinta ko ceerno on Daka nemo kalten o Daka Sare Goli 1998 o fuɗɗi e kalgol ceerno Amadou Tidiane Sané hande hoorejo Daka o kadi on Daka woni sababu mo nomede sose ko ceerno Oumar mo kalten haala o nane o eyyi ko kam yahanno e yimɓe he ɓe jotodiri ha o wiɓe enen noon eɗen poti darɗo kawritten enen mawɓe ɓe kawriten ɗon mbaɗen hunde mbiyen ceerno yo waɗan en ɗon Daka ɗum koye hunuko makko ɗum yalti koye ɗaɓɓande makko nde wonno tawi Allah ene eltanimo o gajota ko so haali tan hewɓe ne kewi yaltude e makko ko ni ɗum sosira ɓe mbi ko e 1992 ɗum koye duuɓi amen pamɗuɗi eywa ceerno men sincimo ɗon kadi ko ɓesgu ceerno men tan waɗatamo ɓe lomtodiran noon ala coccodirɗo e makko tan ha woni ko kam tan eywa ceerno Abdoul Diabbar arimo ceerno Amadou Tidiane Ɗahiru en arimo ceerno Mouhamadoul Bachirou en ne garimo eywa kono noon ceerno men ceerno Amadou Ammar ɓuuri hewde e makko koyɗe garangal e gila on saaha noon omo waɗa e won duuɓi seeɗa ɗi o tarduno ɗi o waɗani
ewa ɗin tawi mi ala ɗo mi anda sababu ko hannomo waɗi kono ko ɓamti ɗo ko kam ewa hitande fof omo hesɗita ɗo yimɓe ɗo eɓe kesɗita e makko ewa ha tengti noon ɗiɗo ɗi dakaji sakket ɗo en gila hikka tan ha rawanin ewa ha rawandeya hesɗiti wa rawanin noon e rawanin hikka o ɓuuri hesɗidde ɓuuri yuɓɓude ɓuuri waade no yimɓe ɓe cohlini gila to kuɓɓam mum ha e to kumpite mum sabu nden mi teskaki journaliste ji ne garanno walla kuɓɓam ene aranno ewa ɗana nden puɗɗumi ɗum teskade ko rawanin o emo hikka o ewa eɗen ñaagui Allah noon yo taw mo rawani o hikka ene wayini to kuɓɓam e to kumpitam yo taw ko aroyta ko ene ɓuura ɗum ewa ko Ceerno Amadou Tidiane Sané en gonɗon hooreɓe on Ceerno Amadou Tidiane Sané ko ɓi Ceerno Ciidi Sané kanko Ceerno Boubacar Godal Sané ɓen ɗiɗo foof ko mawɓe ɓe ganduɗa ɓe gonno ko doyɗe e leydi he ɓe ganduɗa ko ɓe gollirɓe ceerno e leydi he goto e mabɓe foof noon ne rontini Ceerno Ciidi on lontini Ceerno Amadou Tidiane Ceerno Aboubacry Sy o on lomtini Ceerno Mouhammad Sané gila on saaha ko minen baddata e mabɓe e Daka o kamɓe ɗowata golle ɗe kamɓe keɓɓoto julɓe ɓe kamɓe juɓɓinta minen noon nelete minen dogata hen ewa gila on saaha ene continue e wadde saaha foof heblane heblo mo ganduɗa ene yawti heblananongo ko yawti ko mi ñagoto Allah tan kam ko yo Allah hesɗittin pible ɗe e daduɗe ɗe fodde no Allah newnirta moyeji ɗi ni beele Allah ɗum ɓuura jokkude no ɓuuri yoɗirde inchallahu taala ɗum noon musidɓe tedduɓe mataw yewtere meɗen hankkadi koko gasi ha laaɓi ceer joni joni ala ko heddi sona mbaydiren e bandiraɓeɓe ɗum noon musidɓe tedduɓe en beltima Mouhamadoul Bassirou e en paami machallah darde nde eko nandi hen comme no wiiri ni taw jinnaɗo makko koye nde darde woni ko darino kadi o sifanima men to banggue jinnaɗo golle makko e dental ha eko nandi hen bisimilla so tawi wonko jinɗa haalde komi namdaki bisimilla so ɗum ala mbayen Ceerno Ousmane ko yiɗa haalede ko ene heewi no heewi ewa heddi hankkadi ko mbaynigo tan ñande hen Ceerno Idrissa Diallo Kunkuba o haali konngol belgol jurminigol o wi neɗɗo holno yirata hunde anda nden hunde ko nde ɓurde o anda kadi ko nden waɗimo ɓurɗo hay noon jiya omo welsidi ɗum ewa ko erago tan neɗɗo so tawi ballal Allah femti e ma ne moƴƴi an ne keblanoɗa ɗum pemta e mum taka omo suuri he ɓesgu ceerno o gargol maɓɓe he leydi he ene suuri leydi ndi no moƴƴi gila to faggudu ha e to barke ha e to jangde fofof ewa so tawi min jiiri noon miɗo wasiyo minen heɗitiɓe ɓe en ɓe jiirani noon ɓe yo ɓe belnu guite maɓɓe ɓe jiira noon so ɓe jiiri noon kadi ɓe daroro noon kadi e ñaganaɓe ɓe ɓe Allah moƴƴo o nde Allah huncanta ɓe wirgalloji gonaɗɗi hakkudeji amen ɗi ewa e yiide nder moƴƴere mawde sabu komin fodɓe yiide nde kadi komin fodɓe jaggude ɗum moƴƴere Allah noon jaggirte tan ko yettude Allah e tawede e muɗum waɗa ko ɗum darti ko ewa emin calminma noon emin juuroma kadi miɗen calmina bandiraɓe Madina Gounass naaɓe foof ha tengti noon e gollidiɓe ma afo o ha kodda o e kala kadi ko ene walla on emo ballodir toon foof emin calminamo emin juuroɓe min ñagoɓe du'aw inchallahu taala kadi anne aɗa weltano yo Allah junnuma hen duuɓi wattanma hen wune sabu barke alqur'ani al azim barke cheikhana Ahmad Tidiane qur'an inchallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن ياتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن ياتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين
بل قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون بل الله فاعبد وكن من الشاكرين صدق الله العظيم musidɓe tedduɓe machallah en nani ndeɗo dande welnde kono kadi e ɓurano celluɗum mo gandantuɗa machallah eɗen gandi kankone kadi emo jeeya e janggoɓe to Dakar to ko yettude Allah no fewi ɗum noon musidɓe tedduɓe wonno koɗo meɗen komo gandantuɗa ko Mouhamadoul Bassirou Diallo mo ceerno Oumar Diallo ɗo e Touba Woppa ko gurdam ceerno Oumar gonnoɗen e haalde foof en paami en kumpitima ɗum en jetti ceerno Bassirou tuma nde o rokki men oɗo ta e ɗiɗo hojomaji ɗi mbadduɗen e makko kanko fo hewde hoɓɓe e jogade golleji kono kadi o jaaɓi rokkude men ɗum en jettimo en jaarimo kono kadi jetten jarnen caméraman meɗen o ceerno Mouhamadou Abdoul ko ba o yetta toon e Basse en jetti en jarini foof on jarama Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yidɓe mum jaɓi Allah njoke Ahmada